Ɗo joni ka W, W on, no waywa ka haala Pulaar no yiɗi e ko waywa sa inni faire. En français, faire. No waywa sa inni faire. Ma ɗum, en tout cas, hunde, voilà, en rapport avec l'action. Wa on ko yeli e ko waddata e goɗɗum go. Wi on ko watta antum, ko watta wadde antum, hara ko implique ma antum. Par exemple, sa inni wawugol, hara no wodi mo wawuɗa. Sa inni waɗugol hunde, hara no wodi kawɗa nde wadde ma ɗum no wande implique de goɗɗo go, en fait. Sa inni warugol, no wodi mo wonɗa warde on. En fait, wa on koko implicata d'autres, do yimɓe go. Wi on noon koko hara ko on tigi kañum tun ukkiti nder ton. Sa inni mi wi'i, wi'i, mi wi'i, hara ko a wi'i. Sa inni wiccagol, ko a woni wiccade. Sa inni wirugol, ko woni wirude kon, kon ɗon tun woni, kon, ko, en fait, kon, ko nder ɗum ɗon, ko woni memminade, ko woni memminade. Sa inni kadi wisugol, en fait, ko woni e wadde kon, ko ɗum ɗon woni, kon ɗon tun, ko hunde wotere nde woni e wadde, en fait. Sa inni wa noon, haray ko, haray nde, haray no nodditi goɗɗum go ko tawta e on activité ɗum. Sa inni wo, wo on ko soit ko relatif e nombre ma relatif e ka wonɗa ɗum. C'est-à-dire que e position on, en fait. Sa inni goɗɗum no woni, no wonugol. Wonugol, par exemple, ko positionagol. Ko par rapport e wo on ko relatif. Wo on no renseigne e koko hannata action on kon. C'est-à-dire que ko honto hattata. Par ce que sa inni wonu, sa inni par exemple goɗɗum wondugol. Wondugol andi ɗon haray, mo wonɗa wondude ma ɗum ko wonɗa wondude mum kon no anda, no haaɗi ɗon. Sa inni wofonde, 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 andi ɗa renti, ko no wawa cercle, no wawa genre, na cercle de, kono, ko no wayi quoi. No hattode mum nden no yiya. Sa inni wo, par exemple, goɗɗo ena o, wo on, wo ko ni, wo on, haray ko wi kon, ino anda. Haray ko parole mum, complet. Ko ɗon haaɗi. Wo. Par exemple, si goɗɗo ɗanndike ma ɗo, kon o to wi. Andi, si wi on, ko par rapport, ko par ce que kanko tun wi. Ko immorde ma kanko tun. Mais ko honɗum, ko wo honɗum. Joni noon wo on, sa yaltini, ko woli kon, ko timmi, en fait, ko woni complet. Donc, o woɗo, o wo on, en fait, ko rapport e on limitation noon. Tata hunden, en fait, no anda kan fuɗɗode mayre e lannode mayre, en fait. Donc, ko bien ko nde encadré, quoi, ko nde limité, si on veut. Ko ɗum si ena wana wo fonde. Par ce que ko hunde e début e fin mum o fof ko bien limité. No wawi wonde hunde waɗore en un seul acte. Hunde hara ko en un seul acte. Hay ko ɓen taw wokugol ni, ande woka goɗɗo, ko hito gotum, façon hito gotum, ko wo. Ina ala ton hitoji bus e nder wokugol. Ko façon hito goto. Donc, ko un seul acte. Te, ko bien défini, délimité. We on noon, we on ko un acte, ko watte harano, qui annonce un autre acte. C'est-à-dire que ko ɗum wa on toujours ko comme symétriquement opposite e wi on, wo on kañum kadi ko symétrique opposite e we on. C'est-à-dire que oɗo wo on ko rapport avec finition hunde action. Mais we on ko rapport avec transit, c'est-à-dire que continuité ko aroyta yeeso. Sa inni weeti, weeti ko annonce, si goɗɗum weeti, hara ça annonce d'autres choses ko arta. Par exemple, sa inni goɗɗum no weli, goɗɗum no weli, ça annonce, mais sa inni goɗɗum no weli ma ɗum, a inni goɗɗum no weelegol. Andi, ɗum ɗon déjà a wata, ɗum ɗon mara idée de stop, en fait. Ko annonce goɗɗum ngo, wano sa weela a ñaamay. On faami? Jooni, goɗɗum si no wengi, c'est-à-dire que wengitoto ñande goo. Donc, ko a mara idée d'arrêt. Mara idée d'arrêt. Ko rapport à après on situation ma ɗum on acte ɗum. Par exemple, sa inni ɗa wesude, andi sa wesi goɗɗum, aray ça annonce autre chose ko arata. C'est que acte on, ko acte on, ko invoque ɗo d'autres actions encore. Mais wo on ɗo, ko vraiment une limite. Wo on ko acte, ko un acte entier. Hara hunde no anda kande terminta ɗon, kande fuɗɗi e kande lannata. Sa inni wocugol goɗɗum, une fois gayni wocude, c'est fini. Sa inni, par exemple, worɓe, ko worɓe, ko worɓe, point barre. Jooni noon, sa inni windugol, windugol ko an woni e windude. Sa inni waɗugol, waɗugol ko wonɗa wadde ɗon, ko goɗɗum wonɗa e wadde, ko goɗɗum wonɗa e wadde. Andi ko ɗon ko idée, e ka wonɗa e wadde ɗon, koko wawi impliquude neɗɗo goo, en fait. Mais wi on koko yilti e ma, koko yilti e ko woni, si on veut, sujet wi on tigiri. W on fof ko en rapport avec l'acte de faire. Sa inni wano warugol, warugol ko goɗɗo wonɗa e warde. Sa inni wallugol, goɗɗo wonɗa e wallude. Sa inni wano weelegol, weelegol ko provocata acte, par exemple, ñaamugol.